ɓuri ko yoɓuɗen ɗo enen ɗo kon. Mo ɓe wowli ko yoɓi kon. Tawi no ɓattondiri. Ɓe inni on alaa ɗo njula. Ma hen landoɗen mo ko hombo yoɓi ɗum. Ɓe ari ɓe inni ha njulaaɓe hoore ɓe Madina ɗo ko menen ɗo. Menen ɗo fof non men ardi gooto gooto ka maaɗa. Men yoɓi, a wi'i goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. Menen faala anndude ko hombo woni on. O inni ko Allah. Oɗo client maaɗa ko patron, ko woni patron, patron, patron ɓe ɓen fof. O inni awa ɗum ɗo, mi waɗi ɗum ɗo fii Allah. Ndaare, subhanallahi. A sikkata enen e ɓe ko huunde wootere faalaɗen. Enen e ɓe ko aljanna faalaɗen. En fof ka, kono wakkilande no seedi. Njulaajo adda marchandise, fewndo ka tawata fuu no faala. Alaa kadi sinaa ɗon. O inna okki Allah. Ɗum ɗo ko fii sabilillahi. Ɓe nganndi heewɓe, tawi ɓe okka taw hara ɓe aanidi e muuɗum. Si ɓe yeeyi haa ɓe ronki, ɓe tawi alaa e marsude. Sa ari ɗo ɓe, "Oustaz, ƴette ɗon peeru paɗe ɗon." Tawa yeeyanoma avari. O senditi, o wi'a suudu kaari, naɓaneɓe ɗon saaku ma, naɓaneɓe haa sabba kaari. O sendiri no famille ɗin ɗuuɗiri non, o senditi fop, o okkiri fii sabilillahi. Mawdi ko ɗum ɗo woni, ɗum ɗo woni anndugol jawdi mum ndin ko Allah okki ɗum. Wonaa ko Qaaruuna wiinoo kon, "Innama utitu ala ilmin indi." Min ko technique an on, ko miɗo anndugol no yaltirte e no naatirte, ko non si mi heɓi ɗum. Ta sikku, kadi a sikku mi jooɗi ɗum haa ɗum heɓi. Oɗo no anndi ko Allah okki mo. Allah subhanahu wa ta'ala ya, no rerɗini mo kadi yo waɗu fii sabilillahi, o waɗi ɗum. Haray ɓural ngal no tiiɗi. Allahu subhanahu wa ta'ala o fodi en wonde si a okkitiri jawdi ma ndin, o lontinante. O wi'i en kala ko okkitirɗon e jawdi mon ndin, fa huwa yukhlifuhu, wa huwa khayru raziqin. O lontinay si a okki kon ko sikkuɗa a perdi ɗon, a perdaali. Wallahi, ko Nelaaɗo maaki kon, "Ma naqasa malun min sadaqatin, bal yazidu, bal yazidu, bal yazidu." Jawdi ɗuytortaa fii sadaka ittaama e mayri. Ɗum ɗon ko, si tawi ko neɗɗo hooliiɗo Allah, hoolii maa ko Nelaaɗo yo jarribo. Say ittuɗaa e jawdi ma, okkitirɗaa o, Allah addanoyte goɗɗum goo ko lontotoo ɗum ɗon, ko ɓuri ɗum moƴƴude. Imma hara ko jawdi, ma hara ka jawdi ma buy yahayno, Allah waɗa haaju ma on hunto hara ittaali e mbuuɗu. Puisque Allah lontinangol ma ngol, firta jooni sa ittiɗo jooni 1 million a okkitiri, ko yo Allah addane kadi 1 million on. Kono Allah no waawa ma ka yoɓaynoɗaa 2 millions, Allah huntane haaji on tawa yoɓaali hay 500 000. Haray o lontinaniima ka. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Ma min yawmin yusbihu fihi ibnu Adama illa wa yanzilu malakani. Fa yaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Wa yaqulu al-akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafa." O maaki kanko Nelaaɗo, alaa e ñallal, alaa e ñallal ngal no weeta, bimbi, sinaa malaa'ikaaɓe ɗiɗo cippo. Ɓe cippo, ɓe iwa ka asama, ɓe cippo. Goɗɗo e maɓɓe inna, "Allah, Allahu, mi torike ma, mi jeejii ma. Kala okkitirɗo hannde jawdi muuɗum, ittuɗo hannde e jawdi muuɗum waɗi sadaka, Allah lontinan mo, okkor mo ko lontoo. Allah lontinan mo e jawdi makko ndin." Du'a malaa'ika ko jaabotoo ɗum. Malaa'ikaaɓe yeddata Allah, "La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Si ɓe toranike ma Allah, a feppondiri e ɗum ɗon, tawi nde ñande a okki goɗɗum, Allahu lontinante. Wallahi. Oya malaa'ikaajo ɗimmo wi'a honɗum? O inna, "Allahumma aati mumsikan talafan." Allah jogitiiɗo jawdi mum ndi sali okkitirde. Allah tilfan mo jawdi makko ndi. Bonnu ndi. Tilfu. O huɗa. Mumsik huwa allazi la yunfik. Ko mo okkata ko landa on no ala fewndo situation ji ɗi no metti fii. E covid on ko e ɗum, ko e iwde ɗum fayda woni. He, min ala e gollude. Ka wola o men, no min do fewndo ɗo muran no wela fii. Hara nun no weli fii fes, hara no mari. Ko si feƴƴoy ɗon sattude inna, he jaka, jaka sindaari. Sinda lewru feƴƴunu ɗon. On tumati bete hari on tino ɗumanno, kono joni hey, hay berɗum ɗon. Malaikajo on huɗa mo inna yo Allah tilfu jawdi makko ndi. Ko ɗum waɗi, Allahu subhanahu wa ta'ala jawle men ɗen himo yamiri en har na ittugol zakka on yen okkitir. O foti en kadi wonde e o jaɓanay en, o sowanay en, o ɓeydanay en. E ɓeɗo yimɓe sahabaɓe nelaɗo, mi torki Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah hawten en e maɓɓe ka aljanna towuɗo. Ɓe no hana du'anede, ɓe no hana weltanede, ɓe no hana anditanede, ɓe no hana ɗaɓɓanede ngantoji si tawi ɓe heɓi faljere. Sabu ko ɓe waɗi kon wela waɗude. Ndaare, o sahabajo wi'eten Abu Talha. Hadis no ka Sahih Bukhari. Ko Anas ibn Malik woni ko fillimo. Anas inni, "Lamma nazala qawlullahi ta'ala, 'Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.'" Ɓaawo Allah cippini o aya ɗo, o wi'i, "On heɓata moƴƴere nden dey, on jogora heɓugol moƴƴereji ɗin." Albir, ɓe ko ɓuri moƴƴude e moƴƴereji ɗin. Woɓɓe inni ko aljanna, woɓɓe inni ko welaye Allah, woɓɓe inni ko daɗugol yiite, woɓɓe inni ko timmode moƴƴere, woɓɓe inni ko tabital kal Islam. Ɗiɗo fof ko gootum. Ɗiɗo fof ko heɓuɗa, a wara heɓi ɗum ɗa. O wi on heɓata ɗum haa okkitiron jawle moɗen ɗe yiɗuɗon ɗen tigi, tigi, tigi. Hatta tunfiqu, haa nafgon, dépense on, okkitiron ma tuhibbuna, ko yiɗuɗon kon tigi jawdi welayndi ma ndin. Ko tuma he okkitirɗa ndin, waawuɗa wonki ma kin, gertoɗa e makki haa waawuɗa okkitirde jawdi maɗa welayndi ma ndin, ko on tumati heɓata ko wiyete birru kon. Ɓaawo aya cippike, sahabajo wiyeteɗo Abu Talha, Abu Talha al-Ansari, kana akthar al-Ansari malan min an-nakhil. Hari takam e Madina ɓen fop, ko kanko ɓurno jawdi telenka leɗɗe tamaro, ka jardinji tamaro. Kanko ɓurno. Himo jogi jardin no wiye Bayruha. O jardin wiyeteɗo Bayruha, himo fewtodiri e juulde Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka hakkunde saare kadi jardin on woni. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu fiha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. Nelaaɗo no naata e no e on jardin ɗon, ndiyam welɗan no tonnu. No ton ɓundu welndu, ɓuuɓundu. O naata ton, o yara ɗan ndiyam, o fowto ka ɗowdi leɗɗe tamaro. Ko fanɗi wo leɗɗe tamaro 600 no e nder jardin on. No e Bayruha. Ɓaawo aya ɗo cippike, Abu Talha nani on aya no jange. O immi kisan o ari ka Nelaaɗo. O wi, "Nelaaɗo, mi nani cippinaama e maaɗa aya, 'Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.'" O maaki, "Hii." O indi, "Inna ahabba mali indi Bayruha, wa inni ja'altuha fi sabilillahi, fada'aha haythu araka Allah. Fa arju birraha wa dhukraha." Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bakhin, bakhin. Malun rabihun, bakhin, dhalika malun rabihun, bakhin, dhalika malun rabih. Inni ara an taj'alaha fi aqribaika." Fa ja'alaha fil aqrabin. Abu Talha o ari o wi, "Nelaaɗo, mi nani o aya ɗo cippike e maaɗa wonde men heɓata moƴƴere ɗaɓɓaande nden tigi tigire nden haa men okkitira jawle amen ɗe men yiɗi ɗen. Wallahi, jawdi an ndin fow ko mi ɓuri yiɗude, ko ɓurta mi welde ko o jardin an ɗo wiyeteɗo Bayruha. Nelaaɗo, mi okki oɗo Allah, mi waɗi mo fi sabilillahi. O mi watti mo e sookeje ma, kala wo ka tawɗa himo haani waɗeede waɗu. Himo e sookeje ma. Miɗo jorti heɓugol moƴƴere makko e maraari, baraaji ko marete kon e makko, mi tawe ɗum nyande darngal. Arju birraha wa dhukraha." Laaɗo maaki, "Bakhi, cooboti, cooboti, cooboti ko jawdi heɓundi tono. Cooboti ko jawdi heɓundi tono. Cooboti ko jawdi heɓundi tono." O maaki, miɗo yi'i min, o jardin ɗo waɗu sadaka makko on, waɗu mo ka siɓɓe ma, ka enɗam ma. Waɗu, sendu mo hakkunde enɗamji ma ɗin. O senditi mo hakkunde enɗam makko ɗan. Baaba gootoɓe, ɓiɓɓe bappa makko, e ɓen ɗon. Ɗum ɗo, Allahu akbar. Wona ko julɓe goo wowlantaaɓe ɓe na ii ko goonga, kono haray fewndo ɗo piiji ɗin welaa fii. Jooni aray en habboto taw ndaariren piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Kamɓe ko ɗon e ɗon. Si ari ko ɗon e ɗon ɓe woni e waɗde. Ndaaren e Abu Dahdah, oɗo kadi ko e Ansariyankoɓe o tawan. Ndaaren kanko kadi ko honɗum o waɗi. Goɗɗo tawi no kawtiri e goɗɗo, ɓe jogi jardin ji maɓɓe ɗin no hiɓɓondiri. Goɗɗo e maɓɓe non faala howde jardin mum on waɗa kuuru. O aroy non haa nokku goo, o tawi tamaro hi siɗɗo makko, kawtal makko no naatiti nder. So o wi o taaroto, o wattira ki ɓaawo, aray kuuru makko on e hoggo ngon ngo turoto. So o fewni tun, lekki o yaki wontiray ka nder hoggo makko kanko. Ɓaare o tawi mo inni, "Jooni ko mi faala, woɓɓe no wi'a ko alyatimaajo wonano e howaneede jardin muuɗum. Woɓɓe inni na alyatimaajo." O ari o inni mo, "Haray miɗo faala ya okkan ngal leggal tamaro maaɗa fii yo mi fewnu maadi an ndin." O inni, "Mi wakkilaaki de." O wi, "Fii Allah." Maaki, "Okku mo fii Allah." O inni, "O wi mi wakkilaaki." O wi, "Okku mo leggal tamaro ngal, Allah waɗante leggal tamaro ka aljanna." O inni, "Mi wakkilaaki." Nelaaɗo fanki. Ko jeejita goɗɗo ko haa ka aljanna. Tawi a okkay goɗɗo ɗo leggal ka tamaro ka aljanna ɗo, heɓoya wano maggal ka jonnamo ɗo jardin, leggal tamaro ɗo, ka aduna ɗo. No waawi ngal rima goɗɗo ara wujja ngal, ingal waawi yoorude, ingal waawi, ingal waawi. Tawa heɓay leggal tamaro ka aljanna. Allah aawantama leggal tamaro ka aljanna, o ina ngal ɗo mi okkima ngal, ko an jeyi ngal, o ƴettana ɓe ka yiite. O inni o wakkilaaki, Nelaaɗo fanki. Tawi oɗo Abu Dahda jaka no jentodi ɓe. O ari o sowni Nelaaɗo, o wi'e, "Ne Nelaaɗo, si mi soodi ngal leggal tamaro e juuɗe oɗo guddo, mi okki ngal o, min kadi haray mi heɓay leggal ka tamaro, e leggal ka aljanna, leggal tamaro ka aljanna." Nelaaɗo maaki, "Hii." O ari o sondi o, o inni, "Ene, ɗa andi lan jogi jardin nokku kaari, ɗa andi on jardin?" O inni, "E, ko on mbo woni saare Madina ɗo mo anda on jardin ma? On ko nantuɗo inde, miɗo andi mo." O inni, "Ɗa waawi wattite gonɗon jardin e ngal leggal tamaro ɗa?" O inni, "E, moƴƴi non, hara miɗo welti kadi." O wi, "Ƴettu on jardin ɗon." Ɓe wi ko leɗɗe 600 tamaro no ton, woɓɓe wi ko leɗɗe 300. No ton, koloyru no ton, cuhun no ton, ka fowte no ton, ka paykoy fija no ton. Piiji ɗin, fayda ko neɗɗo hato ñini kon buy, ko yowondiri e jardin no nder ton. O inni, "Mi wakkilike." O inni, "Awa, en fotti. Jooni ƴettoy jardin on. Min mi hendike leggal ngal nani." O inni, "Awa." Ware wi, "Nelaaɗo, mi soodi leggal ngal e juuɗe makko, jardin an kaarijo." Nelaaɗo maaki, "A bonnaali." Enen si ko enen hannde ne, a bonni jawdi. Hannde mo yeeyi tere muɗum wona ko baya ɗo, yimɓe inna o feeti. Na fini so okkitiri. Hannde goɗɗo ƴettan tere mum ko baya ɗo, yeeyeteɗo jooni 1 milliard. O inna mi okki ɗum ɗo fi sabilillahi. Mi okki ɗum karamo ko kaari. Mi okki ɗum e mawɓe kaariɓe. Mi waɗi ɗum fi sabilillahi, waɗe juulide, ma waɗe lekkol, ma waɗe ɗum ɗo. Ɓen he, ɓeyngu makko no inna, taw si ɓe haqqille ɗen sottaali. E? Ɓe inna ɓe he, wona onon tun fejjata fi jawdi mon ndingoy. Puisque ɓenen men hoolaaki hannde kadi haqqille mon no timmi. Menen ɗo fof acco men honto. Subhanallah. Nelaaɗo maaki awa moƴƴi, o jonni oya, o wi fewnu kuuru ma on. Leggal ngal oɗo soodi, o kima ngal. Wona neeɓi seeɗa, Abu Dahda wari o tawi Nelaaɗo, o inni, "Ya Rasulallah, hal li al ana nakhlatun fil janna?" Qala, "Bal nakhlatun. Kam min idqin radah li Abi Dahda fil janna." O ari o wi, "Ene Nelaaɗo, fen ɗo non mi heɓi leggal ka aljanna?" O wi, "Wona gootal." O wi, "Ko leɗɗe tamaro jelu rimuɗe haa liiƴi, ɗe habbiɗe Abu Dahda." ka aljanna. Na wooti. O immi ɗon, o dogi kisan, hari ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen no ka jardin, hiɓe tetta ton, tamaro ñaama, yara, fija. O ari hay o naataali ka jardin. O ari haa ka dammugal jardin, o inni, "Ya Umma Dahda, Yumma Dahda." O maaki, "Naamu, bisimilla, wone ga Abu Dahda, wone nder ga, bisimilla, ko tooli." O wi, "O, ƴettu mooɓu fay ɓe yalton." O wi, "Kori jam?" O wi, "Mi yeeyi jardin on." La ilaha illa. A yeeyi mo? En mara goɗɗum sina ɗum ɗo, ko ɗo suti ɗen. Ko ɗo hirande men e coƴƴa, ko ɗo piiji men ɗin fof, ko ɗo woni, ɗum ɗo woni keye men ɓurɗo hittude on. Ka ɓernde dogata daro ɗon. Yeeyon ɗum hakkunde mon e Allah, ben Darda, ben Dahda. O wi, "Mi yeeyi." O wi, "Ko hombo yeeyuɗon mo?" O wi, "Ko Allah." O wi, "Rabihal bay'u, rabihal bay'u wa rabbil Kaaba." O wi, "Wallahi marsi. Wallahi ngey ngun tono heɓike. Tono heɓike. Haara ko jiirra hoy hande." He! So o ɓilkiti, o hadditike, o fitti, o fiɗɗita, o haɓɓi, o firti, o haɓɓi, o firti, o inna, awa, min mi yehi. Min ko haa ɗo wonduno ɗen. Wallahi hande ka men Konakiri ɗo, si wonaa ɓe Allah yurma ɓen, haray galle ɗen no hitti e ɓeynguure nden ɓuri jon galle ɗen. Sa faala anndude ko mi wowli ɗo ko si ko goonga maana goonga, sa mari ɗo galle, waɗu tun sama kala, arda ɗon e démarcheur ɓe ni, faaminkinnoɗa. Inna a yeeyay galle ɗen. Inna a faala yeeygol ɗo, yaha wontiroya Fuuta yandi. Konakiri ɗo boto barane no satti haa feƴƴiti. Nden ñande ɗi nanata ɗon ɗin, a tawi ko mi wowli ɗo kon, wala yunabbi'uka mislu khabiri. Kono oɗo sonnaajo ko sonnaajo l'islam, ko sonnaajo gomɗinɗo, sonnaajo wona matérialiste jo, ko maddiya, ko goɗɗum ngongel tun. Ko annduɗo ɗo ka aduna ɗo ko seeɗa ni, iwete ɗo jooni. O mooɓoyi fayɓe ɓen, kala ko ɓe mooɓuno e tamaro, ko ɓe wanno e miranji, o acci ɗon. Hari ɓe ano waɗi goɗɗum ka jiifaaji, o itti ɗum fof, o liɓi. O ari haa ka yaltugol ka dambugal, tawi payku ngo no maɗɗi tamaroore. O ɓoɓi hunduko kon, o yaltini tamaro no, o inni, "Hey, en jeyaa ɗum ɗo hannde kadi ko Allah jeyi." Ɓe yalti, ɓe yehi. Si en ndaari ɗum ɗo, en taway ɓee ɗo ko ɗaɓɓaynoo kon ko aljanna, ko ɗum ɗo woni okkitirgol fi sabilillahi. Ɓural muɗum lannata. Hiɗen anndi fewndo ko Tabuka fokkita. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakanno sahaaba ɓen, o inni, "He, Allah no halfinno on jawle, o ƴanti. Ka fokkita ton no woɗɗi. Yahooɓe ɓen no ɗuuɗi. No hatonjini ko waɗɗete. No hatonjini soodugol aalaaji ko naɓore, ko haɓire, e ko yooɓe, e ko acce ka ɓeynguureeji." Ko budget molanaaɗo. Hiɗen anndi mo saatini gere, o preparoto. Ndaare tun, hakkunde Russie e Ukraine, ɓay woni gila rowani ɗum no guru guruneede ɗo hari, piiji buy mooɓindiraama. Cende ɗen ɗiɗi non. Aalaaji no mooɓeede, ko ñaametee, ko yoɓetee militaire, piiji lekkeele e ɗum ay goro garaare buy. Laɗo maaki, Allah no halfinno on jawle addee. Hiɗen anndi Abubakri yaa no mooɓi ko mari kon fof o addi inni ihi. Laɗo maaki, ko honno accanɗaa ɓeynguure maa nden? O inni ko Allah e Nelaaɗo. Kono jawdi ndi mi addi ko wonno ton ko. Ya subhanallah. Omar o fecci e hakkunde, o addi feccere, o acci feccere. Laɗo maaki, yo Allah o barkinane ko okkuɗaa kon, Allah barkinane ko accuɗaa kon. En anndi Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, ɓay kanko wonno patron on, milliardaire jo on, ko waɗi kon nden ñande ko ɗon o heɓi retraite. Ko ɗon Allah weltanii mo ko tikkanta mo hannde kadi, hay si shi'aajo o mettini. Allah tikkanta Usman few, ala ragmi anfi shi'a. Laɗo maaki, "Ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm." Hannde kadi ko Usmani waɗi wo mettata Allah hannde kadi. Ɗen anndi o addi gelooɗi, wi'a 150. O wattoyi kadi 150. O watti dinar 1000. Dinar 1000, ɗum ko telen 2 milliards e goɗɗum mbuuɗi meɗen. No ari, no wi'a o wanno gelooɗi 600. No ari riwaaji wonno wanno gelooɗi 900. No wa'i wo, no wa'i. Ko o waɗi kon nden ñande, ko huunde ŋalawre. O yilti, o inni kala mo heɓaali ko yooɓoo, maa ko acca ka ɓeynguure, maa ko waɗɗoo, maa ko sooda aala haɓirɗo, yo ar ɓe faamondiray, ɓe regilay. Ɓe ɗo no annduno ko honto ɓe hokkiti. Kono waɗi fii ɓee ɗoo wowlete haa ñande darngal ngal dari. Ɓee ɗoo jarnete, ɓee ɗoo du'ante fannin darngal ngal no dari. Bal waqfuuji makko ɗi o wanno ɗin, kanko Usmaan ibnu Affaan, waqfuuji ɗi o wanno ɗi, haa jooni hiɗi gollude. Wallahi, haa ka wonɗen ɗoo, Usmaan no ne'ude ɓeynguure, no ne'ude miskinɓe. Kono waɗi, si ɓe waɗi waqfu on ɗo yehi haa tawi ɗum ɗo jooni demodi alaa e gollude hannde kadi, ɓe yeeyitay ɗum ɗon, ɓe soodoya goɗɗum goo ko tawata ɗum ɗon no gollude. Haa jooni no jaaɓondire ɗon. Ndun koloyru ndu o sooduno. Haa jooni, batte, haa jooni, nafaqa mayru on hino heddi. Sa yahi Madina ɓe ine Awqaf Ali Usman. Awqaf Ali Usman, waqfuuji ɓeynguure Usman nde, Usman e ɓeynguure mum nde. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko Allah yamiri en kon en okkitir jawle men ɗen fi sabilillahi. Ka Alqur'aana, ɗum aayeeje ɗen no ɗuuɗi haa feƴƴiti. En alaa e naatude e lintugol ɗum ɗon fow. Maakuuji laaɗi no ɗuuɗi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no ari hadis wonɗo ka Sahihayn. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnas. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Qur'an. Nelaaɗo Allah ko kanko ɓurayno okkude e yimɓe ɓen fow. Kono ko o ɓurayno okkude kadi ko e ndu lewru suumayee ɗo. Tuma Jibril arno fii dartingol mo. Wa kana juduhu karrihil mursala. Dokkal makko ngal no wano wa hendu no jokkondir tun taƴondirta. Nelaaɗo haa hannde goɗɗo araali torii mo goɗɗum, o inna, "Haa mi ndaara, jooni habbo taw. Onon hiɗon fiddi, hiɗon sonji, ko honde kadi mi jonnuma? Wona hanki iwɗaa ɗo, menen min ronkani on ɗum. Hey, min gaynataa." Mi nani musiɓɓe meɗen no yewta. Miɗo jogii deftere, ɓe sikkude mi walaa haqqillen ko ɓe no yewtude kon. Goɗɗo e maɓɓe wulliti wonde yimɓe maɓɓe ka fulawa no ara, sowno wo no ara tun no ɗuuɗi, no ari no hakkunde arooɓe fii janngugol, arooɓe fii gollugol, arooɓe fii lekkeele, arooɓe fii ɗum ɗo. Himo wullitoo ɗum, himo siiɓitoo. O yaddi mojo makko wi, "Aa, ko an waɗani, ko an defi ɗum hoore ma. Min mi naata e ɗum. Min tuge ɓeynguure an nde. Si mi heɓi goɗɗum, mi buganto ɓe toon Fuuta toon. Gooto, min gooto arta, gooto arta ɗo. Min, ya gaynana ɓe." Mi tawi o ko découragegol mo, hay ɓeer ko woni waɗde ɗon kon, fii wota waɗ. Subhanallah. Idan, ko en yamiraaɓe yen waɗu ko moƴƴi, yen okkitir beru ko heɓuɗen kon, Allah subhanahu wa ta'ala o lontinana en. Ɗum no ɗuuɗi, daliji mum ɗi no ɗuuɗi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam o maaki, himo yelino so heɓino jawdi beru fello Uhud. Ɓe nganndi no fello Uhud, sa taarike ngo, ko fanɗi o, ko fanɗi ngo yonay 15 kilo fayda. Taarande maggo on. Ɗum janɗi haa feƴƴiti. Yaaɓe Madina ɓen no anndi. O wi, "Miɗo yelino mi heɓa jawdi wano, si mi heɓi jawdi wano fello Uhud, mi okkitiray fop, mi accata hay huunde, illa shay'an arsuduhu lidayni. Si na huunde mi marata ɗum, si mi ñawloyke, ta ñamaande wirtan, hara mi itta ɗum, mi yoɓa ñamaande. Ko ɓeri ɗum ɗon pet, na wi'ugol ko sewdo e terenji, ko marane taaniraaɓe, ko marane ɗum." No woodi woɓɓe goo, ko pellet, ko ɓe woni e yanngaade fewndo ko fii tantiraaɓe maɓɓe. Tantiraaɓe. Allah fawaama ɗaɓɓangol hay taaniraaɓe ma. Kono ko sabu ɗum ɓe woni e piirideede, ɓe ñaawide, ɗum no haɗi ɓe janngugol, no haɗi ɓe wonde hay juulugol julde jama, no haɗi ɓe fowtere, no haɗi ɓe ɗoyngol, no haɗi ɓe, no haɗi ɓe. Ko ɓe mari kon hiɓe felliti kamɓe tun ɓe waata ñaamugol ɗum ɓe gayna, ɓuri hayna ɓiɓɓe maɓɓe. Hara jooni non, so en ari ka awjuhil infaq, en anndi ɓural ɗum ɗo yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Kamɓe ɓe annduno jawdi ndin ko Allah jeyi ndi. Wiigol, yo mi débrouille, awa ɗum ɗo ɓay hewti ɗo, mi ɗum ɗo, mi ɗum ɗo, be ɗum ɗo, sadaka alaa ka iwa ɗo. Woodi yawɓe ana, no, ɗum ɗo, sadaka alaa ka iwa ɗo. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen, kamɓe ɗum alaa ton. Jooni non ko awjuhil infaq. Sa itti sadaka ko honto watta ɗum? Awjul infaq kathira. Ka sadaka watte to no ɗuuɗi. Kono en waɗa ijaz, jantoɗen nokkeli seeɗa. No jeya e ko ɓuri himmude, e ko ɓuri himmude, ko ɓuri moƴƴude, ka ɓurata nafude waɗugol sadaka, al infaq fi talabil ilm. Al infaq fi hifdhi kitabillah. Al infaq fil muhaffidin wal hafidin. No jeya e ko ɓuri moƴƴude, a waɗugol sadaka fi ɓantugol telen gandal ngal. Waɗa sadaka fi gandal. Waɗa honɗum? Wano ka Qur'ana hunjete, duɗal ka Alqur'ana wona e hunjede. Hande, alhamdulillah, hiɗen mari duɗe, nokkeli buy. Hiɗen mari ka meɗen ɗo Konakiri, hiɗen mari Fuuta, hiɗen mari Europe, hiɗen mari Amérique, hiɗen mari e nokkeli go e Afrique ga. Nokkeli buy duɗe no woodi, markazuji no woodi ka Alqur'ana wona hunjede. No woodi kipanɓe en ɗum, no acciti golleji mum, acci dawgol niɓɓa, no kipi fi janginangol en fayɓe ɓen. En fof si en acciti jangingol fayɓe ɓen, ne'a ɓe, dankoɓe, en jokki fina dawa, fino goɗɗum heɓora, en perday ko tawata jawdi wawata moƴƴintinde hande kadi. Ɓen no haani kañum kadi dankeede. Ɓen, ɓe ñaamay, ɓe ñamminay ɓeygure maɓɓe ɗen. Laabuddaaji wonɗi e hoore men ɗi fof no woni e hoore maɓɓe. Si a waɗi sadaka, a naɓi, a jonni ɓen, a fawtike jooni, oɗo karamokojo, oɗo hee, oɗo mi fawtanike en oɗo. Beru ko tawata, ngurdam gassa e ɓaamum ko mi waɗanay o. Si ko lagin ɗo jooni, a waɗanima jooni 5 millions par mois, 7 millions par mois, 9 millions par mois. No woodi waɗoɓe ɗum hara, njulaaɓe men waɗoɓe ɗum, ɓe Allah yanyi arsike mum tawa ɗum dérangeata ɗum fus, no wawi fawta ɗo tato nayo. Ƴettanamo charge on inna an jokku jangingol ngol. Janginan en ɓe fayɓe, ne an ɓe fayɓe. Wurnutu o Alqur'ana e sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaɗo maki, "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Ko ɓuri moƴƴude men en fof, ko janguɗo Alqur'an ha wawi, yiltino janginde ɗum yimɓe ɓen. Ɗum ɗo, jawdi waɗande e ɗum ɗo ndi, ndi ɗo ndi bonata. Ko non ma ɗum, jangoɓe ɓen, si tawi ka duɗal ka yoɓete, no woodi woɓɓe goo no faala e ɓiɓɓum jangu kono ɓe mara moyen. Ɓe mara e fuy. A hirande coƴƴa kala ɓe woni heɓirde. Yaha inna jooni mi ƴetti ɗo charte ɓe ɗo fayɓe 10, ɓe ɗo mi yoɓanay ɓe. Innen ko 200 000 wona yoɓinede. Ɓe ɗo mi ƴetti 200 000 laabi 10, 2 millions. Ɗum ɗo mi ƴettani no lewru be. Yoɓanaɓe, ɓe janga. Ɓe ɗo fof kala ko jangi, a heɓay baraji mum. Nelaɗo maki, "Addalu alal khayri ka fa'ili." Tindinɗo moƴƴere yo waɗe, si moƴƴere nde waɗama, kanko tindinɗo o heɓay embere waɗɗo on ko heɓi kon. Si a fawtike karamokojo janginowo Alqur'an, ɓay a tindinimo e moƴƴere nden, a tambitike mo e moƴƴere nden, a encourage mo e moƴƴere nden, a yonimo e accutugol ɗum no yaha ɗaɓɓoya kata kata no fino ɓe no wurira. Inchallahu, baraji ko heɓi kon, an kadi heɓay waɗin. Na non ka baraji ma ko ƴettete. Allah ƴettay ka ɓural muɗum. Sa fawtike wonɗo e jangude, baraji ko woni e heɓude kon, an kadi a heɓay no jorta, a heɓay wano ɗin. Ɗum ɗo no jeya e ka hana dépensede. Ma e gande wo gande ɗe tawata ɗen hato jini e mum fewndo ɗo. Ɗo ɗi gande go hayse na gande diina, ɗen hato jini e ka médecine. Hato jini joni wano sonnaɓe, jangoɓe fora e médecine on, ɓe ara ɓe nyawdana ɓe sonnaɓe, arna sonnaɓe yawgol wirtoyo e yeeso worɓe, janaɓe woɓɓe harna julɓe aslan. Sa tambitike ɗum non kadi a waɗi, ɗum non kadi pellet ɗa jogi baraji. Ɗen hato jini ingénieur ɓe, ɗen hato jini e gande ɗen fof, si a waɗi bourse, a okki goɗɗo, an yahu jangana en ɗum ɗo, jangu informatique. Si a wawi, ko ya nafu julɓe ɓen, ko ya nafu l'islam on. Jangu ingénieur yagal. Si a wawi, ko yo julɓe ɓen si heɓi haaju, si ko juulirde, si ko suudu, si ko markaz, si ko lekkol, si ko ɗum ɗo, hara a wallanay ɓe plan ji, a suivanay ɓe chantier ji, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo. Har ɗa jogi baraji. Ɗum ɗo ko min awjuhil khayr. No jeya e awjuhil khayr, laawi ka sadakaji watte ton, wano mahugol juulirɗe. Ɗum ɗo hiɗen wakkili, mahugol juulirde. Pellet pullo Fuuta. Ɗum ɗon fijiraka. No woodi ɗo julɗe taɗe kuti ɗo ko ɓuri 5 milliards. Bal des milliards de milliards. E ko ɓuri fanɗande on ko ka lekkolji, ekkolji franco-arabe e duɗe, ka Alqur'ana hunje, ka sunna hunje. Hiɗen haani waɗde ekkolji franco-arabe moderne. Ɓay wallahi, janngugol tun ka ekkolji française, étude générale. He, ɗum ɗon tun diina kan, haray ka heɓaali geɓal koy. Wiigol tun ma, ɓiɗon yo janngu ton o hunjo to Qur'an. O jannga ton o hunjo Qur'an, o hunjo Qur'ana o firaali, o janngaali defte e faaminooje diina hay huunde. Haray haa jooni sotti kono ko gokku tun ni. No haana financeede fii no ekkolji franco-arabe no ɗi woodira e nokkeeli men ɗin fow, Fuuta ka meɗen, Konakiri ɗo, ka Ca'e Njane, ka Fulawaaji. No jeyaa e ka haana financeede e ɗaɓɓugol karamokooɓe, ɓe yahana en Fuuta. Sabu no fayɓe men wonɓe Fuuta ɓen, woni ko jiwɓe, woni ko sukaaɓe, fayda menen telen ka amen ton lanni yeebaade few. Ko yimugol ama, e yargol beere, e dorogagol, no yeeyire wa ojji bonɗi, e zina, fayda ko ɗum jokka ton. Si ɓen tertoraama non, haray en perdi. Shi'a ɓen kadi no naati nder ton kañum kadi, beru wo wiyeteeɓe ko wiyetee no faala yiltitaade ka diina, hiɓe teɓɓitaade on non kamɓe kadi ɓe naɓa e laawol maɓɓe. Hiɗen anndi, si tawii eynoowo alaa, ko hiwetee kon daɗataa. Si en heɓii non, en jogii jooni karamokooɓe, sukaaɓe buy, bo wonɓe Konakiri ɗo, hiɓe ɓiƴƴondiri ɗo. Ɓe immo ɓe yaha ton, ton welaa jooɗaade si on tigi heɓaaki ko tamboo ɗum. Finansa tambooɓe ɗon, miɗo anndi ɗo goɗɗo, himo e leydi goo, mi alaa e wowlude leydi ndin, ka maɓɓe, himo ƴetti ton karamokooɓe wonɓe hunjinde ka duɗe e ka lekkol, gooto kala o soodani ɗum motooru. Gooto kala mo fawti mo inni ɗum ɗo dépense makko on. Si tawi wonɗo ka Fulawa jonnaama wono 3 millions, 4 millions, 5 millions, à 6 millions, no ɓe niveau maɓɓe no toowiri wo. Anndi ɗum haray ko janno. On ti waawi wonde ton. O janngina, o waajo, o wurta, o nodda. Ɗum ɗo no jeyaa e ko haana waɗeede kon. Ko non no jeyaa e ko haana dépenseede fii muɗum, fii etagol no ɓalli ɗin sellira. Ɓalli ɗin, sellugol ɓalli ɗin, ko mahugol tawa ka ñawndetee ton, waɗen cliniqueji, waɗen labtaneeji, ɗaɓɓen aalaaji ko ɗaɓɓitirtee nawnaaje ɗen kon, e ɗaɓɓugol heɓa docteur ɓe, fawto docteur jon wano ka Fulawaaji meɗen. Si en heɓi ton labtaane on, fawtore ɓay e laamu ngun ɗo ko laamu yettude Allah, ko laamu yette sooɓe, hakkitande maɓɓe alaa sina fayda e ko no ɓe heɓira, no ɓe jooɗora, e no ɓe heɓira, no ɓe ɗumannora. Ɓe accidi jama on ko nokkeeli seeɗa woni e naftorde. Wakkilo yoɓa mo. O wona ton, ɗaɓɓa lekkeele naɓa. E ko non si tawi nawnaare yani e goɗɗo jooni tawi ko no hatonjini e opération ma naɓegol yaasi. Finance ngo kadi fii ɗum ɗo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Man farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Hadis no ka Sahih Muslim. Nelaaɗo maaki, mo yolɗinani, foygintinnani e julɗo satteende e satteendeeji aduna ɗin ɗo, Allah foygintinnanay mo satteende e satteendeeji laakhara. Allah hoynanay mo ton e satteendeeji laakhara ɗin. Laakhara no mari satteendeeji ka daragol ka darngal, ka peesugol golle ɗen, ettugol njoddi mun ndin, ka lumbugol siraat, ka satteendeeji ɗuuɗuɗi. Allahu subhanahu wa ta'ala o hoynanay mo. No jeyaa e hoynangol musiɗɗo muɗum, wallugol mo ñawndo ko tawata o waawataano, ma yoɓangol mo ñamaale ɗen. Ɗum ɗo fof haray ko albirri en. Ha! E haray diina kam mara ton geɓal, naamuuji men moƴƴi ɗin haray mara ton geɓal, jikkuuji moƴƴi ɗin haray mara ton geɓal, hersa haray mara ton geɓal. Ɗum ɗo haray ɓeyden wakkilaade no janngeede mum haa jooni. Ɗum ɗo fannin no huutoreede baraaji ɗin taway on tigi. Ma hara ko ɓiɗɗo moƴƴo o heɓuno, o ne'i mo needi Lislaam, on ɓiɗɗo no du'anaade mo ɓaawo makko, ɗum kadi njoddi ndin tawoyay mo. Ma hara ko ganndal nafayngal o jannguno, o janngini, ma o wallifi defte, tawa ɗum ɗon no naftoreede ɓaawo makko, taalibaaɓe makko ɓen no jannginde woɓɓe, fanniiɓe ɗon no janngindirede ngol lanngawol ɗon fow. Haray baraaji ɗin tawoyay mo. Ko ɗum waɗi fewndo ɗo enen. Defte ko wano, ƴette misal, Sahih Bukhari. Ko njelo janngiri Sahih Bukhari, Allah okkori ɗum peewal sabu ɗum. Ko Allah tun anndi. Ko njelo wi Imamul Bukhari rahimahullah, ko Allah tun anndi. Ɗum ɗon tawoyay mo. O wi ko lutti kon sina ɗiɗo tati on tigi acci, haray hay huunde ko perte. Ko ɗum waɗi lanno maaki, ɓiɗɗo Adama, alaa ko haarata mo si wonaa tuma leydi heewoyi ka hunduko makko. O innay ko jawdi an ni, ko jawdi an ni. O wi jawdi maa ndin, ko ko ñaamuɗaa, ɗum ɗon si neeɓi a haykoyay. Maa conci ko ɓorniɗaa, si hiɗɗi hayka. Maa sadaka mo waɗɗaa, on ɗon lutta. Ko lutti kon, hiɗa mooɓani ɗo ronooɓe. O wi, "Yaqulu ibnu Adama, maali, maali. Wa laysa min malika illa ma akalta fa afnayta, aw labista fa ablayta, aw anfaqta fa abqayta. Wa ma siwahu fa malun tajma'uhu lil wurras." O wi jawdi maa ndin, ko tawata si a ñaami, ɗum ɗon alhamdulillahi. Kono si neeɓi ka reedu, ɗen anndi honto ɗum naɓete. Si naɓaama ɗon, hay gooto faalaaka hannde kadi. Maa conci ɓornoɗaa, kono si hiɗɗi, ko yaa hayko. Ɓen, "Alaaji en, oɗo lokke mon ɗo sekki, oɗo tan ɓorno hannde kadi hakkunde jama." O wi, "Ko honno lutti?" Ko ko waɗɗaa sadaka, ɗum ɗon luttay. Ɗum ɗon Allah no mari. Police ƴettata ɗum, duwaañi anndaa ka ɗum woni, laamu ko ngu woni, dictateur wo ngu ƴettoyta ɗum ɗon, Allah maray ɗum ɗon. O wi Allah subhanahu wa ta'ala o ƴettay sadaka goɗɗo e moɗon, fa yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu. O wi Allah sa waɗi sadaka, o jaɓay sadaka on, o ne'a mo, o njanɗina mo, o danko mo, ɗum njanɗa, njanɗa, njanɗa. Wano ne'irta e ñalahun. A heɓante jooni ñalahun, ne'ira kun ɗon seeɗa seeɗa, addana kun lanɗan, addana kun haako, addana kun ɗum ɗo, monna kun, konnita ɗum, annda haa wonoya ga'i moolanaange, ma wonoya wiige moolanaange. Ko non Allah ɓeyditi sadaka on. Ko ɗum waɗi sadaka, sadaka kam perte alaa e muɗum. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en waɗooɓe sadaka. Haray menen ga non wagutu on o fewndike. Haray inchallahu ko ɗo wonɗen e daraade hannde. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴo e meɗen haa o yaafo en bakkatuuji men ɗin. O moƴƴo e meɗen haa okkora en jawle ɗuuɗuɗe, kono hara ko enen jeyi jawle ɗen, nak jawle ɗen jeyi en. O wurta en e waɗugol ko moƴƴi. Yo Allahu tawnu en timmoode ndu lewru suumaye. Allah arsuku en hawrudugo e Laylatul Qadri. Allah arsika en gollugol golle ɗe o yiɗi o yarli, ɗe o jaɓanta en e muɗum, tawa ɗum ɗo yaafoto bakkatuuji men ɗin, winda en ko en naatooɓe aljanna. Yo Allah okkor en faaleeji men ɗin dagiiɗi ɗin fop. No jeyaa e muɗum Allah okkor en fewjugol e ndi leydi ɗo, fewjen no ɓuri moƴƴirde. Allah dandu en bone ɓe ayɓe. Kala mo tawata no miijanii en e bone, ko miijantaako hoore muɗum, miijantaako ɓeynguure mum, miijataako fii jawdi muɗum, yo Allah heedu en hakkunde men e makko. Yo Allah yiltu pehe ayɓe ɓen e janfaaji maɓɓe ɗin e bonkiiji maɓɓe ɗin e hoore maɓɓe. O yaltina en hara ko en hisuɓe. Allah dandu en wonde tooñooɓe. Allah dandu en kadi tooñeede, tooñe ɗen ɗe lutta. Yo Allah tabintin goonga e ɓuttu e ndi leydi men ɗo e leyɗe julɓe ɓen fop. Allah waɗa giggol e yurmeende hakkunde julɓe ɓen fop, tentini hakkunde ɓiɓɓe leydi Lagine ndin ɗo. En torki Allah mawɓe meɗen faatiɓe, yo Allah o yaafo ɓe, yarloo ɓe, o fewnu ɓe. Jawle men ɗen yo Allah ɗuɗɗinde waɗa hijaabu e majje. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en e diina selluka, o poɗa balɗe men ɗen e hoore e diina jaɓaaka, o arsika en battane moƴƴo. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Hito ngo mi alaa nande min. Mi alaa nande mi fus. Mi alaa nande. Mi alaa nande. Mi hewti juulugol ngo hewti. Ɓeyde volume on, volume on. Volume mi alaa nande, eyi. طيب، خلاص. إذن نقول باي باي. Mi alaa nande jooni, min ni bye bye, Sallah Dia. شكرا، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.